Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jeygol Plakou TV mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna. Hande bo en lortake ɓe tindinoje meɗen. Tindinoje ɗe garduɗen ɗum tindinoje ɗiɗi deydei ko larani haala WhatsApp. Ɗum tindinoje ɗe ɗuɗɓe nder moɗon ɗo pe'inta. Dalila majjum min mbi'accu min gaddanen vidéo musamman min gerɓana en ɗum ha nder chaine meɗen jeygol Plakou TV. Tindinore arandere ɗum tindinore deydei ko larani lawol ngol a tokkata a waɗa himɓe ɓe gonduɗa nder groupe ji. Misalu yake fere a tawa ɗo wondi ɓe himɓe nder groupe, sei a tawa tan goɗɗo laari photo profil maɗa o tokkiti ɗo vérifier o laari photo profil maɗa sei o wi accu a wolwana ɗo, sei o wolwanma tan o wima e nder groupe o hosi numéro maɗa ko nandi be majum. To ɗon lawol ngol a tokkata a waɗa ñukkina warta deydei himɓe ɓe gonduɗa nder groupe ji ɓe potayi ɓe dara deydei photo profil maɗa. A wawan gaɗa sei ɓen ɓe marɗa numéro ji mumen ɓe mari numéro ma tan ɓe mbawata larugo, amman to a wala numéro goɗɗo fotayi o lara. A wawan a waɗa bo wala mo foti lara photo profil maɗa ma, musamman woɓɓe fere sei a tawa nasti nder groupe ɗo lara to laari photo debbo ni sei haɓana wiya accu ha wolwanamo, ma bo goɗɗo fere sei debbo lara photo gorko wiya accu ha wolwanamo. Yake fere a tawa goɗɗo hosi yehi ɗo wolwana rewɓe ɓe tele ko nandi be majum. ɗuɗɓe nder moɗon ɗo pe'inanami ƴamde mai ɗo lawol ngol goɗɗo tokkata warta bloquer ɓe potayi ɓe giya photo profil muɗum. Dalila mai min mbi accu min gaddane vidéo dow majum. Nonnon tindinore ɗiɗabre bo lawol ngol a tokkata a verrouillera deydei WhatsApp maɗa, warta ko da hokki goɗɗo téléphone maɗa ko ɗo andi code sécurité maɗa deydei mot de passe téléphone maɗa, amma o fotayi o nasta nder WhatsApp maɗa. To wari o nasta nder WhatsApp maɗa ni ɓe ƴamai mo emprunté deydei o waɗa emprunté mako heɓa ɗum maɓɓito. To na ɗum emprunté maɗa an mai gaɗunoɗo emprunté maɗa bo o fotayi o maɓɓita deydei WhatsApp maɗa mai. Ha ɓawo en gaɗino vidéo ji fere fere ko larani hala adblock fingerprint ko nandi be majum. ɗuɗɓe mbiya to waɗi ɗum ɓawo mintiji seɗɗa ni sei a tawa ɗum ittake be hoore majum. Amma miɗo matina je min tammi tindingo hande ɗo kam kanjum kam ko ɗum ɓawo lebbi no e gaɗɗa ɗum ittata kanjum kam. To a waɗi ɗum ni ɗum jorake banni may ɗo. Amma hedde ko may ɗo miɗo toro deydei kala ɓen ɓe abonayi fuu ta gijjite warugo les seragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni. Ɓawo to on memi dow maji on dari alama kungel fere wari banta alama lenguru sei on mema dow magel banni. Ɓawo to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton sei gar on mema ngel dow, to ɗon hokkata on deydei kala nde min gerɓi vidéo kesol fuu on daragol be koyɗum. Nonnon tan gijjite warugo deydei ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gingel garti amblé ɗo on hollata deydei vidéo mai ɗo ngol fottani on. Ta gijjite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gada waddunogon vidéo ji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on ta gejjite warugo deydei ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien vidéo mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arande ma ɗoni en puɗɗira be tinnore arandere lawol ngol a tokkata a wartira deydei himɓe potayi dara photo profil maɗa sei ɓen ɓe marɗa haaje. Arande ma ɗoni to en gari nasta nder WhatsApp meɗen banni. Ɓawo to nasti nder WhatsApp maɗa ɗum maɓɓitanakema banni sei a wara seragal jungo maɗa ñamo ha alama toɓɓol taton ɗo sei a wara a mema dow makon banni. Ɓawo to a memi dow makon sei a wara nasta ha dow paramétre. Ɓawo to a nasti dow paramétre ɗum maɓɓitanakema banni sei a wara ha ɓe windi alama compté a wara natat dow majum banni. Nda compté deydei ça dépend de ha tawɗa ligne man fu, to ɗum ha premier to ɗum ha deuxiéme min je am ɗo ɗum deuxiéme sei a nata dow compté man banni. Ɓawo to nasti dow compté ɗum maɓɓiti banni sei a wara ha deydei confidentialité sei a nata dow majum. Ɓawo to a nati dow majum waddanima banni. Nda deydei ha deuxiéme ɗo ha ɓe windi photo de profil, mi tammi a laata ɓe windi photo de profil sei a nata dow majum banni. Ɓawo to a nati dow majum a laari jotta min miɗo acci deydei himɓe fu tout le monde pat mbawai larugo photo profil am. Min ɗon gondi goɗɗo ha groupe min gondayi an ka oɗo mari numéro am ko min miɗo mari ko mi wala an kam fu o laare photo profil am ni, mi tammi on paami. Ɗo bo to mi warti ɗum je deydeiji ha deuxiéme ɗo mes contacts ɗo bo sei goɗɗo on mo mi mari numéro muɗum oɗo mari numéro am enregistré kam min bo miɗo enregistré numéro mako ɗo ka o wawan o lara photo profil am to mi warti ɗum dow ɗo. Amma min to mi enregistré numéro mako ngam enregistré numéro am fotayi o lara photo profil am sei mi warta ɗum dow misalu dow majum banni. Mi tammi on dari mi warti ɗum ɗo ta dow mes contacts. Je les je troisiéme ɗo bo personne wala mo foti lara photo profil maɗa mai sei an. To a wati ɗo ni goɗɗo a mari numéro mum be a wala mo mari be o wala fu o fotayi o lara photo profil maɗa. To deydei ɓen ɓe ɗum hosata numéro ji mumen ha nder groupe ji e ko nandi be majum sei a warta ɗum je ha deuxiéme ɗo mes contacts. Nane ma goɗɗo mo marɗa numéro muɗum mari numéro ma kam nayi o yiyan on andidiri hanko kam a mari numéro mako e mo andi mari numéro maɗa kam ko o laari photo profil maɗa damata. Amma goɗɗo on mo a wala numéro muɗum tan o lara photo profil maɗa o yiya fottanimo o wiya accu ha o wollonma yake fere tawa ɓe gata ko damugo ma ko nandi be majum. To ɗon lawol koygol ngol tokkata ɗuɓɓe nder meɗen yake fere ɗon gona nder groupe ji amma giɗa ɗum kefta ɗum wane on. To sei a tawa to aɗa waɗi photo profil maɗa ni himɓe deydei ɗuɓɓe kefta ɗum wane. To ɗon lawol koygol ngol tokkata gara ñukkina garta gaɗa deydei ɓe potayi ɓe dara photo profil maɗa. Mi tammi on pamani am sakiraɓe. Sei en jaha en tinna deydei tinnore meɗen ɗiɗabre. Tinnore ɗiɗabre deydei nde mbiɗen ɗum lawol ngol a tokkata a waɗa warta a verrouilla deydei téléphone maɗa. Mi tammi on paami. Arande ma misalu jotta ha mi wara mi nasta nder WhatsApp am ga misalu nda WhatsApp ga hanga ɗo mi verrouille nga jotta to mi warano mi nata dow WhatsApp man banni
ɓawo mi waɗi ni mi tammi on ndaari nda ko nga waddani am, nda alama empreinte may ɗo nga waddani am. Jotta sey to mi waɗi empreinte am nden WhatsApp may ɗo nga maɓɓito. On ndaari nda ɗo ha dow ɗo ɗum waɗi alama clé WhatsApp verrouillage. Mi tammi on ndaari to ɗo to mi hokki goɗɗo téléphone am o habda ha o maɓɓita ɗum ko o waɗa noy ɗum maɓɓitittako. Min may sey to mi waɗi dédé empreinte am. Mi tammi on paami sey to mi waɗi hondu am ha les ɗo man ɗo mi takki banni. Jotta to mi waɗanno hondu am banni acci ngen ɗum maɓɓitoto. Mi tammi on ndaari jotta ɗum waɗi alama good, alaari WhatsApp may ɗo maɓɓitake ɗo be koyɗum. To ɗum goɗɗo ɗum empreinte am sey be hondu am tan mi foti maɓɓitira ɗum. Goɗɗo mo na ɗum WhatsApp muɗum ni o fota o maɓɓita ɗum. To a walani WhatsApp maɗa banni wala mo foti nasta WhatsApp maɗa. To jotta to mi waɗanno ha WhatsApp am nga ngota bo hangade bo nde mi waɗanayga dédé kuje ɗo may to mi waɗano mi nata dow maga banni tan alaari mi tammi ɗum maɓɓitake ɗum naati tan direct. Amman to ɗum dédé WhatsApp wa nga may ɗo nga mi maɓɓuno ɗo to mi wari mi memi dow maga déjà mi tammi alaari ɗum waddani am. Sey to mi itti kuje ɗo be empreinte am be empreinte ɗum hutinirta sey to mi waɗi empreinte dédé hondu am mi takki ɗo may nden ɗum itto. To a mari haji ha waɗana ɗum WhatsApp maɗa lawol ngol a tokkata a waɗa ɗum. To a mari haji ha waɗa ɗum ɗo sey a nasta nder WhatsApp maɗa man banni. Misalu ha mi nasta nder WhatsApp am je mi waɗanayi ɗo heɓa mi holla on dédé no ɗum warete. ɓawo to nasti nder WhatsApp maɗa man banni sey a wara seragal jungo maɗa ñaamo ha alama toɓɓon taton ɗo sey a nata dow majum banni. ɓawo to nati dow majum sey a dirto les ha dédé ɓe windi alama paramétre sey a nata dow paramétre. ɓawo to nati dow paramétre ɗum waddaniwa banni toujours sey a wara ha nasta ha compte. ɓawo to a nasti dow compte banni sey a wara nasta ha confidentialité ha dédé lignol ngol arandewol. ɓawo to nasti ɗon ɗum waddaniwa banni sey a dirto les sey to a waɗi ha catol ngol ragarewol. Nda setol ngol ragarewol mi tammi on ndaari setol ragarewol je verrouillage kuje ɗo man ɗo sey a wara mema dow majum. Wala ɗum désactivé sey a mema dow majum banni. ɓawo to a memi dow majum ɗum waddanima nda kungel ɗo on hangel a warata activa. Mi tammi a laari ngel sey a wara activa ngel banni. ɓawo to a activi ngel banni ɗo a laari ɗum waddani am déjà ɗum ɗo holla mi waɗa dédé empreinte am sey a waɗa empreinte maɗa. Amma miɗo matina sey ɓen ɓe téléphone ji marɗi empreinte dédé ha ɓe takkata hondu ɗo. Mi tammi on paami bo ɗum on mo téléphone muɗum wala empreinte kam ɗum wala waɗa ha téléphone muɗum sey ɓen ɓe téléphone ji mumen mari empreinte. Mi tammi on pamaniyam. Jotta sey a takka hondu maɗa ha les man. Misalu jotta min mi waɗa mi takka hondu am banni ha les man ɗo mi tammi on ndaari ɗum waɗi alama good déjà a laari ɗum maɓɓitanake am. Nda ɗo jotta ko ɗum nufoto nda to a waɗi ɗum ha dédé arande ɗo ma to a nastino nder WhatsApp may ni to a wurtake tan kala nde a nasti toye fof sey to ɗum ƴamima dédé nga ɗum ƴamma dédé ko larani hala empreinte may ɗo ɗo je arande. Je deuxiéme ɗo bo ɓawo minti gotel to a wurtake nder WhatsApp maɗa a nastiti jotta kam ɗum ƴamatama. Amman to ha waɗi minti gotel wurtago maɗa be WhatsApp man ɗo waɗi minti gotel ni ɗon kam dole ɓe ƴamtete sey a sufta. To yake feere to a wi a waɗan ɗum waɗa ko damugo ma kala nde gurtiɗa a nasti fo sey to ƴamima ɗo sey a watta ɗum je minti gotel may ɗo. Ngam to a wurtake ha yewti minti gotel kam sa weɗike to a waɗi a nastiti ɗum ƴamma. To a yiɗi bo a warta ɗum je ha troisiéme ɗo dédé ha troisiéme ɗo kanjum bo kala ɓawo minti 30 fu to a wurtake nder WhatsApp maɗa sey to waɗi ɓawo minti 30 on nden ɗum kubloto WhatsApp may ɗo. To a wari a nastitan ɗo nden ɓe ƴamma dédé alama empreinte may ɗo. Amman to waɗa minti 30 ɗo ɗum ƴamatama. Amma minti 30 kam na goɗɗo wawan jaɓa téléphone maɗa may nasta yiya ɗum waɗa ko mari haaje. Ngam may ɗo bana min jeyam on ndaari je arande no to ɗo mi acci ɗum ha je arande ɗo may tan. To mi nasti nder WhatsApp may mi wurtake ni sey to ɗum loro ɗum ƴamtoyam mi itta ɗum be hoore am ɗo ɓuraniyam hoyugo. Jotta to mi waɗanno mi warta ɗum dow arande man ɗo ni misalu dow arande ɗo mi tammi on ndaari mi warti ɗum dow arande ɗo. To jotta to mi waɗanno mi wurto nder WhatsApp man banni mi wurtake nder WhatsApp may ɗum pat majum. Jotta to mi lortoytono mi wara mi nastita nder WhatsApp may banni ɗo ni to mi memi dow majum a laari déjà ɗum waddani am kanjuma sey mi déverrouilla kuje ɗo may sey mi itta ɗum nda ɗum verrouillage de WhatsApp verrouillage. Sey to mi waɗi hondu am les man ɗo mi memi banni mi tammi on ndaari ɗum waɗi alama good jotta WhatsApp may ɗo nga maɓɓitake. To ɗon laawol koyngol ngol tokkoton ngaɗon ɗum ha dédé téléphone ji moɗon. Miɗo matina ɗum ɓen ɓe téléphone ji mumen mari dédé empreinte man tan dédé hamɓe tan mbawata naftira be majum dédé tinnore nde mi tindini arandere. Amman tinnore arandere nde mi tindini lawol ngol a tokkata haɗa yimɓe laarugo photo profil maɗa ko gaɗa ko hosugo numéro ji maɗa ha groupe ji WhatsApp kanjum kam kala naftiroɓe WhatsApp fu ɗum waɗan ha dow WhatsApp. To ɗon tinnoje ɗiɗi ɗe mbiɗen ha garen tindinen ɗuɗɓe nder moɗon bo mi tammi on giyan balle ɗo min ɗon gaɗa vidéo ji dédé ko larani hala WhatsApp may tinnoje pamare ko waɗi min gattaɗe ɗo tinnoje ɗo ɗe pat min gaɗinoɗe dédé ha groupe ji meɗen ha WhatsApp dédé ko salino. Amma ha jotta min tindira be ƴamɗe ma yimɓe may ɗo ƴama min yake feere to goɗɗo ƴami min sey to min lori min mbiya cuwa min gaɗana on dédé vidéo musamman min gerɓana on non ma ɗum ɗo hokka min bone ɗum ɗo yarna min bone yake feere on tawa on bolwani min message ji may ɗuuɗi min keɓa min jaabi on dalila ma on min tawi kala tinnore nde min tawi yimɓe ƴama min fu min ɗon gaɗa vidéo may musamman min gerɓana hen dédé ha chaîne meɗen Diengol Plakou TV YouTube heɓa dédé kala nde goɗɗo ummi fu ɗum ton tan to wolwanimi ma min mbiya ɗum jeehe yahu laaru ɗum ha Diengol Plakou TV YouTube nanema min gartino min kolli on laawol ngol a tokkata a ɗaɓɓita vidéo ngol marɗa haaje fu ha nder Diengol Plakou TV YouTube. Mi tammi on pawanen sakiraɓe ngam mayɗo on jarama ha jotta min ɗo ɓeddatora on dédé kala nde gara on nasti on ɗon dara vidéo ji
amin fu ton tawi ɓe gaddani on publicité ɗo kabde ndaari publicité man ɗo diga arande ha yahugo ragare sey to ɗum timmi nden on nasa on puɗɗa larugo vidéo amin may ɗo bantamin mati noon ha ɓawtangue jite waɗugo like e commentary min ɗo ndara balɗe ɗo ɗuɓɓe nder moɗon ɗo gaɗana min commentary min ɗon getta on sosai min ɗon getta on Allah barki ɗin sey ɓawo balɗe garane min tammi joɗago min jangga commentary ji moɗon banta noon min janggino commentary ji saliɗi nonnoon ɓen waɗon wiɓe min like onon fu min gejjitayi on e ko nandi ɓe majum e partage joɓe ɗe lien ji man ɗo ɓen partage oɓe lien ji ɗo min ɗon getta on sosai woɓɓe feere ɗo kosa ɗe lien ji man gata e statut whatsapp maɓɓe e ko nandi ɓe majum min ɗon getta on wallahi min ɗo sewo haala mai kadi sena min sosai to min daari goɗɗo waɗi noon may ɗo ngam may ɗo on jarama nda numéro ji amin ɗon ndi whatsapp numéro a gota ma ɗum numéro amin Adamou Haruna numéro a gota bo ɗum numéro a kudiɗɗirawo am Salih Hassane deydey ɓen maraɓe haaje nastugo nder groupe ji amin je whatsapp ma bo toon mara haaje hunde feere on mbawa matugo min dow numéro ji may ɗo on jarama sakiraɓe ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna assalamu aleykum.